nani daawal gadanal ngal, machallah, en mbeltiima e damal koorka e nder deftere men Muqaddimatul Izziyati, tabarkalla, machallah. Jooni jooni en ngarat e naamnde diine ɗe, so Allahu Laamɗo jaɓi. Yetti ceniiɗo fil azal, koddirɗo baasal e dañal, jommal kisooje e jommalal, foko e fodoore Rabbana, raɓɓiɗde balɗe. Ko noon tigi, jaaraama no feewi, karalla men ko Malick Ba to leegal Romde, en njettiima no feewi, en njaarniima. Noon, so en ngarii e bannge naamnde diine, Ceerno, won naamnde ngarɗo seeɗa, hannde kam naamnde ɗe keewaani no feewi. Ceerno, ngal ɗoon naamndal, oɗo o wii ko oon mo ngannduɗaa ko poɗɗo yaltinde kafaara. Jooni noon ko ñaminat. Koko o naamndi e nder ñamingol ngol. Mbele o waawi ƴettude fodde balɗe tati, ko foti ñamminde ko balɗe tati ɗe ko, o rokka gooto? Walla alaa, ko ñaam fof o itta tan fodde ko foti rokkude ko, walla alaa, o waawi muñal haa mo balɗe tati timma, fof o rokka gooto fodde balɗe tati ɗe, mbele on yona no moƴƴi, o oppa balɗe tati goɗɗe kadi o rokka goɗɗo haa timma balɗe 60 ɗe, walla alaa, ko ñaam fof tan o itta foti ittude ko, ko ɗum naamndi. Eey, enen fodde no paamirɗen, wiyaa tan ko yo ñammin. Ñammingol ngol noon, mudduuji ɗi o, nifgaaji ɗi o ñamminta ɗi, potondirta koye balɗe ɗe. Naam. Tawi ko lewru ndu fof woni o hooraani. So tawi ko 30 ñalawma ndu waɗi, o ñamminta ko nifgaaji poɗɗi noon. Naam. Tawi ko 29 ko poɗɗi noon. Ne sella noon gila ga, gila ga maayirɗe yaawa ga. Omo anndi kanko heɓata hoorde o waawa. Naam. O ɓeta muddi ɗi haa timma, o totta miskineeɓe heewɓe walla gooto walla ɗiɗo ko nanndi heen. Naam. Walla ne sella kadi o acca haa koorka ka gasa, o waɗa noon ne sella. Kono ɓuri yiɗeede, ɓe mbii ko nawdude e koorka he. Naam. Nawdude e koorka he ɓuri yiɗeede. Eey, ɗum noon wonirta tan kono mbiɗen ni, so joomum ronkan tawa ne jogii gawri mum tan, jamma fof garɗo ɓeta, totta ɓinngel ma, nawan neene ma kaari walla nawan baa ma kaari. Walla mbaɗa no mbiɗen ni, mbaɗa no sifa haalis ni, joƴƴinoya to joom bitik. E misal tan, jooni joomum so welaama tottude mburu, sabi looci ɗiɗi mburu ne waawi wonde liibar o. Sabi liibar faandaa heen ko tawa no wona bottaari e hiraande. Jooni noon looci ɗiɗi mburu gonduɗi e liyam, loocol mburu so waɗaama liyam, so a ñaami wona bottaari, wona kumtaari wona. Kadi gonngol ngol kadi so waɗaama liyam, ene waawi wonde kadi kejjaari. Ɗum noon 60 mburu, 40 ɗe ko looci ɗiɗi mburu, 20 o heen bu 10 fof ko liyam loocol ngol. Ɗum so joomum waawi waɗde ɗum kadi moƴƴi. So a welaama joƴƴina ɗum tan to joom bitik, ƴeewa miskino mbiya ɗum kikiiɗe fof addoyto looci ɗiɗi mburu, o tottuma bu 20. So a welaama mbaɗa noon. Eey, looci ɗiɗi mburu e bu 20, joƴƴina ɗum to joom bitik, kaalana joom bitik o kaari ma aran ɗo ñande fof mburu. Eey, ceerta heen. Ɗum fof ɓuri moƴƴude. Kono aan kam a seerti heen, inchallah. Noon tigi. Noon tigi, jaaraama no feewi, Ceerno Hammat. Ɗoon kadi nanaama, faamaama e ngal ɗoon naamndal. Ceerno, oɗo kanko o naamndi, o wi ko kanko omo jogii naafilnoowo galle maɓɓe, naafilnoowo naafilaaji ɗi. Jooni noon, o wi so o rewi caggal on, mbele on sen jannga Fatiha, o janngat Fatiha, walla so ɓe ƴukkiima, ɓe nanngi koppi, ko janngatee noon, o janngat ɗum, walla so ɓe cujjii leydi, ko janngatee ko, o janngat ɗum, walla alaa, ɓayde o rewi caggal on hankadi, hankadi ko on jogii fof, kanko ɗum o naamndi. Eey, to bannge hay so wonaa naafila, hay so farilla, kala nde neɗɗo rewe almaami, tawi ko janngoowo, omo nantina, waɗɗaaki e ma aan ɓaawo ɓaawo janngude, so a welaama ndeƴƴa. Cel, jaŋde ma almaami nde woni jaŋde ma nde. Ɗum kam defte ɗe ko ɗum woni ko mbinndi. So tawi noon ko ɗo suuɗetee, ɗo suuɗetee ko nande tisbaar en, takkusaan en, walla darnde futuro sakkitinde, walla darɗe ɗiɗi cakkitiɗe. Kala tan ɗo almaami janngat tawa ɓamtaani daande, ɗum ne yiɗaa gooto fof yo janngu. Kono kam kala ɗo nan janngata daande dow, ɓuri yiɗeede ko ndeƴƴa. Keɗonɗaa mo ko janngata ko. So janngi haa wi wala daalina, mbiyanaa mo amin. So janngi siboore deƴƴu kettoɗaa. Jaŋde makko nde tan woni jaŋde ma nde. Ɗum tan ɓuri suɓeede haqiiqa. Defte ɗe kam ko ɗum cuɓi. Won noon yaaroyɓe ene mbiya, won yaaruɓe, so tawi almaami wi wala, janngi haa wala daalin, mbiyanaa mo amin, keñoɗaa aan jannga Fatiha. Kono hay so a janngaani Fatiha ne sella, Ceerno. Ko almaami o ko janngi ko yoniima. Wa amma noon so a jagge koppi ko janngatee ɗoon ko, ɗum kay a waɗat, aan waɗanta hoore ma. Ko geɗe jiɗaaɗe. So a tokkitiima ko kaalɗa Allahu akbaruuji ɗi fof, subhaanallah, fof ko aan waɗanta hoore ma. Fof ko aan waɗata. Inchallah. Machallah. Jaaraama Ceerno Hammat, ɗoon kadi nanaama, faamaama tigi rigi. Ceerno, ngal ɗo naamndal, on kadi o naamndi ko oɗo gorko desɗo rewɓe tato. E wiyde makko noon, kanko heen debbo gooto, so ñalawma ari, kamɓe ñaldata to saal mum to, kamɓe ñaldata, njeewtida, hay so on yontaaka noon. O wi debbo goɗɗo, kala ko faati e haajuuji makko e geɗe keewɗe, ko on debbo o resndi ɗum. Debbo tataɓo o, on kañum o fayida, o alaa e mum haaju ñalawmaaji ɗi, so wonaa tan so yontaama jammaaji ɗi. O wi mbele ɗum noon ko noon foti wonde walla noon foti wonde? Ɗum kam wonaa nuunɗal elle, wonaa nuunɗal. Nuunɗal wiyaa ko yo fonnduɓe. Gooto fof ñalawma, jontanɗe mum ɗe, ko kañum jeyi mo kam gorko. Ko toon foti heddude koto mum to. Jamma o e ñalawma o fof. Toon o hettata. Ɗum woni laawol. Wa amma noon to bannge resnude, so tawi omo jogii heen, mbo anndi oɗo ne hoolni, mbo hooli ko on rokkata jawdi makko mofte noon. Eyi, ɗum kam neɗɗo rokkata jawdi mum ko mbo hooli. Mba hoolaaki o, so a itti jawdi ma, a totti ɗum, bonni jawdi ndi, no mbatta? A fiyan mbo alaa seere mbo. Eyi, ɗum kam ko noon. Ɗum kam ko bannge hoolaare kam. Gooto tan waawi moftude. Oɗo ɓurɗa hoolaade. So moftiniima ɓernde ma ɓurat deeƴde. Ndokkaa mo kulɗa. Wa amma kam to bannge walandu to, la budda o fonda. Kala heen jontaaɗo, kañum jeyi jamma, jeyi ñalawma. Haa timmina, goɗɗo kadi ƴetta. Eyi, oɗo sifa kam no kaalduɗaa ni feewaani. Eyi, ni feewaani. Ko ooñaare. Inchallah. Tigi. Noon, jaaraama Ceerno, ɗon kadi nanaama, faamaama tigi rigi. Ceerno, ngal ɗon naamndal elle ngal ariino e yewtere men yawtunde elle, sabu o wii ko on koyɗitiiɗo. E nder ko hoyɗiti ko alaa ko yalti e makko. Kono noon, on tunde hakkille makko mbele ɓayde alaa ko yalti, omo foti lootaade walla o fotaani lootaade. Kanko ɗum o naamndii kanko. Eyi, no mbiɗa ni, en kaalino ɗum ɗo. Mataw kanko o no hettaaki ɗum tan. Eyi, ko bonnata hay batte. So tawi neɗɗo hoyɗitiima hay batte yaltaani e mum, o renndaaka, o yiyaani debbo, debbo yiyaani mo. So tawi noon ndiyam yalti e makko, ko ɗoon o loototo. So tawi ndiyam yaltaani hay batte waɗɗaaki, inchallah. Tigi. Noon tigi jaaraama Ceerno Hammat, ɗo kadi nanaama, faamaama tigi rigi. Ceerno, ngal ɗon naamndal, oɗo wii, kanko hitaande fof, omo fodde duuɓi 2, omo wirda fidaawo, fodde duuɓi 2. Hikka o noon, o wii joom galle makko artii nan ɗo. So fuɗɗiima wirdude tan, joom galle o ene nela mo ga e geɗe ko nanndi heen. Mbele ɓay o fuɗɗiima, o fotaani yahde, walla alaa hay so mo wirda ɓay joom galle ko neli, omo foti yahde e ko neli mo? Eyi, Allah tabaraka wa taala wi ko, "Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Jangtuɗe innde Allah, oɗon ndari, jangtuɗe Allah, oɗon jooɗi, jangtuɗe Allah, oɗon leli. E jaggu kurus makko, ɗum kay bonnata. Ɗum jiidaani e wirdu mo ngannduɗaa so a fuɗɗiima a haalata. Saka hay so wirdu noon, hay so wirdu farilla o, joom galle makko so noddi mo no wiyata noon, wona wiya ko yo jaggu yaɓere o jaabo. Ndeke ɗum oto hanmo wirdude. Te mataw kadi gorko o kadi seerata tan, duumata ko tan e nelde mo dayama. Ma ko sahaaji tan kadi nelta mo. Yo accu haa ñalawma nde o hoyɓi fof, o wona wirdude. Wirdugol ngol ne kadi alaa happu, wona pour e koorka he tan. Won heen kadi nguurndam ma, aan kam timmin tan 100, 1000 qul huwallahu ahad, timmin tan. Kala ko dañɗa fof, marku tan, ngannda ko nanngam dañmi. Haa ni dañɗa 100000 fof, a timmini fida o ma. A sottima e jeyngol. Eyi. Yo Allah yoɓ Ceerno moƴƴere. Eyi, Ceerno kadi ko waɗanta noon rewɓe ko o walla ɓe. Eyi, nde wonno hannde kam, mo ñohata ne famɗi e men, gorko e debbo fof. Kono rewɓe ɓuri jarriboreede ɗum. Ɗum noon, so ɓe ndokkaama ɗum, en kadi ne walli ɓe no feewi, ma ustu kam daayiraaji ɗe, ma ustu ñoore, ma ustu geɗe baaɗe noon. Ɗum ne kadi ko huunde wonde fayida no feewi, inchallah. Yo Allah yoɓ Ceerno moƴƴere. Amin, amin. Inchallah. Noon tigi, amin, Ceerno Hammat Diallo, weltanaama no feewi, no feewi, hano hannirta niyete. Noon Ceerno, heddi ko naamnde ɗiɗi fodde garnooɗe e ñalawma o. Oɗo wi ko wona yimɓe ne ngara jama juulde. Tawa jama o noon nder to heewaani. Kono ɓe ngara, ɓe njokko e jama o ko juulata kono ɓe njuula boowal ga. Ɓeen hol alhaali mumen? Hay ɗum kam, hay mo janngaani, ene anndi ɗum ɗon feewaani. Sabi jama ga waɗira ko suudu Allah, ko toon juulate. Naam. Madama kay palasuuji na ngoodi, a fotaani wonde boowal. A fotaani wonde boowal. Ɗum woni ko mbiyata ko neɗɗo o cippira e seyɗaane gila galle ma. Girdi garda, girdi garda, o ronkan ma. O nawa ma haa damal jama toon, fii ma ɗon leydi. Est-ce que? Aɗa waawa no juulde galle ma, mbasa arde, heewɓe nin toon, taw mbasa arde jama. Kono an a foolii mbo, a jaɓaani juulde galle ma. A jaɓaani juulde, ngarɗa, on ndeggondirɗon, ngarɗon, ngarɗon haa naatɗon jama, o fii ma ɗon e leydi. Holko fii ma ɗon leydi? Ngarɗa calɗa naat nder jama. Est-ce que? Wadde juulde galle ma. O ronkaniima to, kono o limma kono yeeso damal ɗo, ɗon fii ma e leydi, o yaɓɓe becce ma ɗe. Yo Allah suuɗa. Yo Allah faabo on. Ndeke sappewol nana, naata jama, calɗa kadi jokkoyaade sappe. Seyɗan fii ma ɗon ngattu a tinaani. Goonga. Ko piɗum o ɗon, o ronkaniima gila galle ma to. Onon ndeggondira mbo, onon mbadda poomne. O liɓoy ma kisi nder jama to. Est-ce que? E ɗum fotaani wonde, so a kisi a naati jama, poɗɗa ko yaade to sappewol ngol woni to, cengoɗa e sappeeji. Naam. Sabi sappewol, Allah tabaraka wa taala ne haali to Alqur'ana. Caggal, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus." Allah wi, ene yiɗi jiyaaɓe makko yaaɓe jihaadi ne kaɓe. Naam. Ponda sappeeji walla boy, walla hamba eno tuufeejo mahaaɗi ni. Goonga. Tawa kaɓa heefereɓe. Naam. Jooni Allah yiɗi julɓe mbadda sappeeji ne kaɓa heefereɓe. E amba aña julɓe mbadda sappeeji ne njuula. Walla. Ndeke noon, wadde sappewol ko huunde tiiɗnde no feewi. Goonga. Te wonto wiyata, "Sawwu sufufakum, fa inna taswiyata sufufi min as-salah." Naam. Ponde sappeeji mon, pondugol sappeeji koye juulde jeya. Goonga. Won hadis biyowo, "Ponde sappeeji mon, Allah fonda ɓerɗe mon." Naam. So ɗon njuula, so on pondi sappeeji mon haa foti, haa foti, ne wona sababu Allah rokka on kawral. Kala ko kaalduɗon ko nafata kawron. Eyi, ɗum ɗon. So tawi noon sappeeji ɗi peewaani, ne wona sababu Allah jarribora mon waasde hawrude. Hay so a wi Allah, Allah tan goɗɗo ko gooto, waawi goɗɗo wiima alaa, wonaa goonga. Yo Allah hakke ko luurde ɗum. Ɗum noon ndeke joomum yo tinno, oto juul boowal, tawa nder no waɗi place. Eyi, ɗum ɗon moƴƴaani. Machallah. Inchallah. Noon tigi jaaraama Ceerno Hammat, en le heddi namdal gootal. Ceerno, ngal o namdal, o wi ko sahaaji omo yiya, so yimɓe ne mbirda jama, woni sukaaɓe ɓe nanngaani wirdu ene coomdo heen. Mbele ɗum ne moƴƴi walla moƴƴaani? So ɓe ndañi yo ɓe pollo bannge maɓɓe. So ɓe ndañi kam joncaade dental wirdooɓe, ɓe joño bannge maɓɓe, ngonda e neydi, ɓe ndeeƴa, ngona e heɗaade mbele ɓe mbaawa wirdu, karfeeje wirdu ɗum kam baasi alaa. Tawa kamɓe kaljinaani yimɓe ɓe. Aɓe joñi bannge maɓɓe tan, aɓe ndeeƴi. Aɓe ketti ko watte ko. Aɓe njeeɓa ɗum. Haa wonaa ko yana e ɓerɗe maɓɓe. Kadi maɓɓe mbaawa ɗon kadi wirdu o. Ɗum kay ne moƴƴi haa maayi. Kono so mbaɗi tan bonnedaagal e dow zerde, ɗum kam feewaani. Eyi, ɗum kam feewaani. Walla wiide ɓe kadi aɓe mbirda. Ne jeyaa e sarɗiiji wirdu he, a wirda 16, alaa, no wiyatno, a accat haa ndokkeɗaa puɗɗaa wirdude. Waktu anndaa ko sarɗi 11, a ɗaccat haa ndokkeɗaa wirdu ndu, nde poɗɗaa wirdude. Wonaa ko noon wiya, sarɗi 11. A alaa droit wirdude tawa a heɓaani yamiroore. Inchallah. Tigi. Noon tigi, jaaraama no feewi, Ceerno Hammat Diallo, jaaraama kadi ɓe heɗiyankooɓe 182 KFM. En njetti, en njaarni banndiraaɓe kala e kuuɓal, denndaangal taweteeɓe e dingiral men Anndu Hoore Ma, kamɓe kala eɓe keɗoo yeewtere nde e nder dingiral men Anndu Hoore Ma. Kamɓe fof en njettii ɓe, en njaarnii ɓe. Ɗum noon en njettii banndiraaɓe kala e kuuɓal, en njaarnii ɓe haa no haanirta ni yette. Ɗum noon en njettii fof, kono kadi en njaarnii banndiraaɓe kala e kuuɓal. Amwaalu la awlaadukum, gaarewde joomin rabbukum, jobbinde baawɗo ko rabbana. Alana tagaaɗo galle ni, hoɗande ɓaawo maayde ni, illa hoɗande jeyli ni, maaden jinaanu rabbana. Kala dewɗo sunna Ahmada, hamaya sasa fabada, aljanna dumo sarmada, jeyngol ko gofɗo rabbana.